Pape Djibril Fall ko journaliste e der groupe Fitir Media eden ngandi non kanko e hore makko o wi wonde ko jiddo wadde député dum non o soci langue makko o wadi lancer tigrigi carrière politique mo yidi wadde e der leydi ndi o wi wonde ummaaki makko ko sukabe be keba fodde mumen e der leydi ndi ne tawno so tawi jiwi assemblée nationale jeta to non ko yaratebe e duubi chapande joyi fay dow ene satti do jeta hen suka mo ngandanda hore ma woni poddo ne makko ni wawde ha juuni daranade don sukabe be o dum non foti ko gasde e der leydi e wiyondi wonde ko sukabe jogi avenir leydi ne hanirta ni anna kanko non ciagal ne yewi askan wi yalti aljuma le 17 juin dum non ngam wadde seppo go kanko non holliti wonde o jeeka e godon seppo te kadi o jeeta kay seppoji badi hono non o wi sabu dum tuggude tan gila e gila fewde juuni manifestation baddo hewbe nana maya hen kono non ala fof watinta o wi kono non est ce ko wargoji di woni solution o wi non neddo fotani ciewde entre mum woni gondo e pouvoir gondo e opposant wiide wonde ko ma rewa e maybe yetto pale wala wiide wonde ko ma maybe tigirigi danye ne joom waawo fandinde ngudon laam o wi non kanko non ko Ousmane Sonko o e ko president Macky ko o wi kanko ona jaadude hen ko dum hala ka yidi hollirde goto en fof ene werlo goddo kaaji kono non kanko Ousmane Sonko ciagal hanki no be wadi conference de press yewi askan wi o jabi mo hen Pape Djibril Fall o wi kanko o famani ene gasa mato wonde ko yidobe wadde politique be nganda holko woni politique wala jidi ko president Macky Sall wona don tan ha heba AVC hankanti ya lawol mum wala ko holdum wala so tawi wonde wonko famani hen ene gasa taw wonbe nganda hore mako opposant ji taw non ko kanko president Macky Sall wadi dum en fabriquer jojini dum en don ko dum adde dum en halde yoga e haluluji o wi kono non kanko mo yetta Allah ne tawno rewbe mako be fof ko responsable uji kadi so dum benni aussi ay mbudo ala ko mo rokka be don sukabe kadi sukabe be aussi ko des intellectuels de haut niveau ene gandi de leydi ndi yarata ni ene gandi kadi ko hare tan wawata yaltindi dum en hen o wi mo yetta Allah kadi aussi ko sukabe kanyum en badata mo cotiser ngit totamo kono non kanko ala ko totti dum en o wi so wonti de ko kanko tan o mo andi ko leydi ndi yo yaru yeso di leydi ndi yo won leydi potal kadi ittude do lamuji tubakoobe di ko dum woni darnde makko dum non so tawi o woni president o soxlani hen ni hay kono biye salaire o wi sabu dum so tawi en yewi nyanden e ko haali o wi wonde o yidaano ni wonde député o wi kono non ko yewi dari forsi mo wi wonde falla buddo ko moje e didon liseji o wi kono non posto makko mo jogi ngam tigirigi mairie mo zerafa o tan kanko yonimo o wi hay sino sayo felifi wadde dum alay sago wodat hen ko resndi wore hen ko jaggi no tagu dum kanko o yida e totede hunde o wona hen wiye wonde o mo hunde taw wadani foddeji mako ha timmi o wi non kanko ko Afrique ne yari yeso ene Senegal yari yeso dum tan woni gojjo mako kanko Ousmane Sonko ko dum woni ko jabi on mo ganda dawarma ko kanyum woni Pape Djibril Fall kanko Ousmane Sonko o haadani don tan o wi wonde ngoldo be badata ko concert o non o wi wonde o tugude mercredi le 22 juin a partir de 20h ben be ngandanda hore ma ko hulbe deedi wala ben be ngandanda hore ma ko rafaabe wala ben be ngandanda hore ma ko haajol ko mawbe cellal mum rokkani dum en wala sembe mum rokkani dum en wala ciusal mum rokkani dum en o yibe nde ene mbaawi hollirde mette mum en e der leydi ndi o so tawi jogida ko kaskilor wala jogida ko bol a partir de 20h ada waawi le jettude di odon kaskilor wala odon bol ko ngona tigiri ha joni e fiide ngona e fiide balal wala ngona e findirde dum ha Senegal fof anda wonde won ko metti population Senegal e laamu ngu o yi dum non ko concert o indir dum dum le kadi aussi ko concept keso mo ngandanda warma ko kambe wayi asken wi ngaddi dum o yi dum non ko alarba odo a partir de 20h dum fuddoto do e der leydi ndi dum non o wi wonde kanko Ousmane Sonko le 29 so Allahu labbo jabi ko be wadobe seppo mabbe e der godon seppo non ene wayno ben be ngandanda warma wiyete be wonde ko Yana Mariam on woni chat ene wayno kanko
no o yalti o haali o wi wonde president Macky Sall kanyum anda hol ko woni hare o e hayden no wonani president o jogo o mo jogi ha joni mer gaddu mako o wi no aride kanko o hore mako o wonani ni do fitino o woni do te sawno o wajjikini saburu mo susa fitina o anda fitina o wi non goldo lawol yo Macky Sall fat tigirigi ha joni e fitina ma fitina wat o wi so tawi be kadama ha joni wadde idon sepoji o wi le 29 sallahu alaihi wa sallam yo yimbe be pamde Senegal fof foti ko babitade renda mballa ben be ganna dawr mako kanyum en woni opposant jidi be mbawa ha joni wadde be mbawa ha joni rende democratie e der leydi ndi so wona dum ha ganti democratie nati wonde e der leydi ndi ne tawno Macky Sall ko neddo dictature ko non chat moyana mar wi o wi non so tawi dum don yawti kanko yani fof hol ko tagi yimbe be ne kade wadde sap ene kade wadde seppoji o wi sabrum so tawi wonde seppo neddo wi wonde na wara dum fotani hadede dum foti go wiyede wonde aha ada way wadde sap ko non waddum heure nangam ngayna dum heure nangam ko do woni do kaada ha o wi non ha neddo wi wonde ene diwto gol don kero o wi so tawi dum wodi hay sino so tawi ko dadibe sappo ene bay dum zerde o wi non so tawi yimbe kada mo wadde dum o wi der lede de fof alay sago ko ma dadibe nawe ton o wi dum ko laamu ngu wadde hen dépenser ko eden gandi ene wodi do heji e der leydi di o wi kadi dum so tawi wodi ko democratie wasde wode e der leydi di ko dum addan dum gouvernement o wadirto hono non o wi dum don non fotani wonde fotani latade kadi senegalaji di fop poti ko salade dum o wi non yo president Macky Sall andu wonde do ha election aji di so tawi ko jam o yidi jam kam o danyata dum ne tawno ko be wodobe sep le 29 juin kono non ko be continuobe wadde sep ha la 30 ko be continu no wi wadde seppo ha election aji din janta ko kanko chat mo yana mar wi non e diddal makko yana mar ene wayno be badino conference de presse hanki o bugan e hore mum wadi conference de presse kanyum e hore mum ngam huccindirde e jaydi yankobe bugan wi woni ko opposant ji di be njidondira wala ni taw ko be jabgundirani o wi sagurum kanko no hada do parrainage de ene wayno got fof fawndir ko juude mum wadi croiser les bras wi wonte duko la wala armi ko jom puccien o wi ko non be ganda Macky Sall e strategie o jogi o wi sabrum Macky Sall so tawi wonde firi mo sababu le parrainage o wi kam non fecciani sikki ma worbe o firi sababu le police wala worbe o firi sababu le wonde parti o wi sabrum woro strategie o jogi o Macky Sall o wi non wonde ko o ko kam be fuu mo na ka tere mo tere jangu dina be ba sa saru be ne ko so tawi ne kam ni le wayna ko non président Macky Sall madrabe musik de ketti de ketti ko non faal dem ko non dem dem wonde le 29 septembre ko wadde ko en de der ko non matina akilaji men na hadir ni an kono non kala ko ne wa wadde yo gena wad jam tawno ko jamburi juma buri jama buri afa gorko mo yiddum yo ndare corona ne tawno kala do jamala juma e jama kala juudaraagi tigi bandrabe continuer rewindade titre de tv ha gongol kongol wonta gongol lawol gongol eden nyaago badjire bawdum no solo dum bongol dum non badé abonné bon like bon partager da chenen commentaire djum mon tigi titonde non kala jiddo ba ngini djegum en wi bismillah mum e der titonde tv